Bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hira moon en garti hannde oɗon ñalawma dimanche nogas jeeɗiɗi lewru janvier hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi habruji moon e ɗemgal Pulaar ɗum noon ko titre uji men mawɗi haysinde ko meftande ko titre uji men mawɗi ko toon to Washington jaten hono kanko Donald Trump ene wayno waɗino luurodiriral gongal hakkude États-Unis e Colombia ɗum noon ene wayno ko luurodiriral ngal tugnade kadi ko yalti jaɓama hannde kamɓe ɗiɗi ɓe jaɓodiri ma en gara detuji muɗum kadi duttuɗen seeɗa ko fate ordre uji makko kanko Donald Trump ɗi waɗi ko fate immigration e ko fate kadi laamu makko ɗum woni titre uji men ɓurɗi mawnude ma en gartu joni joni e ndeɗo meftande ɗum noon siftinde ɗon hannde ko dimanche nogas jeeɗiɗi lewru janvier hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare men fuddare habaruji moon communiqué min joguiɗen hannde communiqué jaam gonɗaɗo ardiɓe radio Jowol Sare animateur uji radio Jowol Sare e hettiyankoɓe radio Jowol Sare eɓe ndenda sunare honorable député Samba Thioyel Ba caggal jaltugol aduna jignaɗo makko debbo woni nene makko ko noon ɓe ndenda sunare e Mamma Hawa Wele e Ousmane Baba Touré e galle mum e Amadou Touré e galle mum wonɓe to États-Unis d'Amérique caggal jaltugol aduna Thioyel Gedda Touré cankiɗo hanki aljuma nogas e nayyi lewru ndu to wuuro Jowol ko toon o wirna kanko jignaɗo cankiɗo hono Aissar Djiby Cheikh lollirɗo Thioyel Gedda yo Allah yurmomo yafamo harnamo aljanna yo juuɗe moƴƴe jaɓɓamo yo toon won foftorde makko yettini wulago ko Foutanke Diaw directeur des programmes radio Jowol Sare. amin jarama Foutanke bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare no mbiɗen ni habaruji meɗen ene wayno ko kanko Donald Trump waɗino luurodiral hanki gongal hakkunde kamɓe États-Unis e Colombie on Colombie ko leydi gondi toon to Amérique central ɗum noon ko kamɓe avion ngaji mabɓe kamɓe États-Unis ɓe neldino avion ngaji ɗiɗi mawɗi taw ko avion ngaji militaire uji kene nawi ken wona ko mbi ken abboye temedere hunde neɗɗo taw ko yimɓe ittaɓe ɗo e États-Unis nawata toon yimɓe ɓe mbiyata wonde ko arde noon no ɓe leydi ngala kayitaji e gongol men ɗo kadi ko gongol lundigol kuule leydi ndi kono ene wayno ko avion ngaji ɗi jetti toon e weeyo Colombia hono kanko président mo Colombia no yamirɗi ɗon avion ngaji yondude ɗum ɗon noon kadi ko gueɗe bannoɗe kadi toon to Mexico ene wayno kadi avion ngaji mabɓe kamɓe américain ji duttinoma toon kadi mbiya kaɗama juurade toon to Mexico ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Donald Trump caggal muɗum o wi wonde ko tawde Colombia jaɓani ɗum ɗon kanko hoore makko mo waɗa sanction ngaji mawɗi ko wonande Colombia ɗum noon o yamirino wiide wonde ko kala yimɓe jeeyaɓe gouvernement mo Colombia e kala kadi yimɓe jeeyaɓe famille aji makko kanko gardiɗo toon leydi Colombia visa ji men pour nade États-Unis ko karimna o wino kadi mawo ƴeew ɓeydu impôt ji kala ko fate marchandise gummotoɗo toon to Colombie faade États-Unis donc hakkude Colombie e États-Unis ene wayno ko gostodiral jeeygu nan ɗon mangu ɗum noon gostodiral ngal kadi ko hunde banggueji ɗiɗi fof ne nafa kamɓe États-Unis e kamɓe Colombie tugnade kadi ko haala mbi wonde ko sibabu walla jaɓodiral ko fate jeeygu gongal hakkude ɗeɗo leyɗele ɗiɗi ɓe mbi wonde ko leyɗele ɗiɗi mbawi wostodiri kan won 54 milliards de dollars ɗum noon koye nder hitande ujunnaje ɗiɗi nogas tati kene wona kadi milliard uji ɗiɗi fora États-Unis ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe États-Unis tugnade kadi Donald Trump ko haalno mbino wonde ko sibabude Colombie salade ɗum ɗon ene wayno ko à partir de hande ɓe pawi impôt ji ko fate na marchandise gummoto ɗon to Colombie kono noon e yalte ñalawma hono kamɓe toon to Maison Blanche ɓe mbi wonde ko leydi Colombie finalement jaaɓi wonde avion ngaji ɗi avion ngaji militaire uji États-Unis walla kam ko fate yimɓe déporteteɓe addeteɓe toon to Colombia wonde ma jaɓɓade ɓeɗon yimɓe ɗum noon ene wayno ko kamɓe toon to Maison Blanche ɓe mbi wonde ko Colombie jaaɓi wonde avion ngaji militaire uji ɗi ɗi États-Unis ene mbawi weyde e weeyo mumen ene mbawi kaddude ɓeɗo yimɓe kono noon tugnade kadi ene wayno ko ambassadeur mabɓe kamɓe Colombie toon to Nations Unies ɓe kalani hen fof wonde ko avion ngaji militaire uji kañum jaaɓa ɓe kaali hen noon ɓe mbi wonde ko leydi mabɓe ma waɗ avion ngaji e nder waɗa ɗum disposition waɗa ɗum e par avion ngaji pour wawde addude yimɓe Colombie naaɓe fodɓe nawtede foof kono ɓe kalani hen wonde ko Colombie jaaɓi militaire uji américain ji avion ngaji militaire uji américain ji ne mbiya e weeyo men ko wawi wonde fof no kanko Donald Trump kadi holliti o wi wonde ko ɗum ɗo kadi firti wonde ko adduno fof hankkadi ne respecté États-Unis ɗum noon sawde Colombie wino ni henna o menasi ɗum arti
ɗum noon ko ɗum woni ko haali ko jiita e ɗum ɗon caɗele kadi nen ngoni oɗo sahaa joni hakkunde kamɓe États-Unis e Mexique ɗum noon ne wayno ko caggal Mexique kañum ko ɗum sallinoma avion ngaji mabɓe e mbiya e weeyo men ko wawi wonde fof ɗum ɗo kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa kanko Donald Trump o woni koye muɗum oɗo sahaa joni ko fati e immigration noon donc tugnade hande habaruji gumri toon to maison blanche ɓe mbi ko ñande alhamis ɓennuɗo hono kamɓe immigration ɓe nangui ken on temedde joyyi e capanɗe tati e jeetato neɗɗo ñande aljuma kadi ɓe nangui temedde joyyi ken e capanɗe jeenayyi e tato neɗɗo kanko Donald Trump kadi o yamirino soldateɓe ɗum noon e marines en yo jaata frontiére hakkude Mexico e États-Unis ɗum noon kadi o wawi ittude kadi loi gonnoɗo toon wiide wonde ko hay goto militaire uji walla soldateɓe fotani wonde nokkuji saraji école aji walla saraji nokkuji ɗo juulete e ɗum noon wayno oɗo sahaa joni yamiri ɓeɗo kala yimɓe liggotoɓe ko fati immigration ɗum noon ko ɓurni ɓe tonije ɓonani toniji foti mbawi nadde to beela foof guila e école aji ha e nokkuji ɗi juulte ko wayno église aji ko wayno jumaji ko ɗum woni ko yamirore makko kanko Donald Trump ko fati kadi hanko hande laamu makko kadi ne wayno ko yimɓe pelle kewɗe puɗɗima joni ummade e décision mo ƴefti kanko Donald Trump hadde kala ko mbiyata en amendement sappo e nayyi ne yamiri ɗum noon ko jibinaɗo e leydi he fof pour jogade nationalité e wiide makko kanko Donald Trump ene wayno ko yamiri mo ganduɗa mo jinnaɓe mum ngala kayitaji ɓeɗon jinnaɓe so dañi ɗo cukalel ɗum noon ko hunde nde o yiiɗi ɗum noon ko hunde nde yiiɗi ittude pour jomum wasde jogade ko wiyete citoyenneté ko wawi wonde fof ene wayno oɗo sahaa joni yimɓe surtout ko wayno ACLU ɗum noon ko fedde toppitinde ko fati e habde wallude droit ji yimɓe droit ji minorité ji kam goni koye ɗum ɗo kadi ko hunde nde ganduɗa kanko hoore makko ni omo andi wawa yaarude yeeso par ce que ko fati ittude citoyenneté pour yimɓe jibinaɓe ɗo ɗum ɗon ko hunde ɓoyde constitution tugnade kadi nde cour suprême no haalirno ene ko sakkiti ko en ko hunde woni ɗon joni ma won duuɓi temedere capanɗe joyyi e jeeɗiɗi donc hunde nde wawi ittude noon tan donc ene wayno oɗo sahaa joni kanko kala ko woni ɗaɓɓude ko fati en sornade nde no o dartini ɗum surtout o dartini ɗum ko caggal nde hankkadi nde waɗi wonde frontiére to ala ɓenno o dartini kadi ene wayno hay application ngaji gonnoɗo ɗon pour wallude yimɓe ɗaɓɓude ɗum ɗon ko toon to gila natano frontiére uji to e oɗo sahaa kadi ne huula wonde ko ene wayno ko hawnaki sibabude kanko hoore makko seeki yimɓe hewɓe ardunoɓe ñawoɓe toon de immigration ɗum noon kadi ma addu caɗele mawɗe wonande holno yimɓe dossier ji gonɗi toon to immigration ɗe ñawirte ko jiiɗa e ɗum kanko Donald Trump kadi e gueɗe ɗe teskiraɗe kadi ene wayno ko mono hutoro joni wiide wonde ko won ñawu hawnaki yimɓe immigré ji ɗi ene gadda ɗum États-Unis ɗum waɗi frontiére uji udda ɗum noon ko hunde nde ganduɗa constitution yamiri so tawi huuli ko wayno boomare ne wawi wadde sibabude won ñawuji won walla won danger gonɗo won donc kanko président mo wawi yamirde frontiére uddi donc ene wayno ko tugnade hande ko US News haali mbi wonde ko yimɓe walla waajoroɓe guila o heeɓi laamu woni koye ƴeewde fof peeje nde ganduɗa hol ñaw mbawi miijade walla mbawi hutorade wiide wonde ko nguɗo ñaw kamɓe naatoɓe toon to frontiére to mbawi addude nguɗo ñaw ɗum waɗi frontiére o nudde ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Donald Trump homo gueɗe ɗe waɗata joni ɗe ko gueɗe ɗe walno e guila e campagne makko pour wiide wonde so tawi ari maɓe fuɗɗo déportation noon wonto fuɗɗi yaade kadi won noon kono noon oɗo sahaa joni omo jogui caɗele seeɗa hakkude kamɓe États-Unis e leyɗele taariɓe ɓe bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowo Sare ko ɗi habaruji min jogori noon habaruji dabɓi wonde meftande habaruji États-Unis yen mbaale jaam ha janggo kadi on jarama.